O wi to Poyo hoɗeteeɗo, o waɗi 200 mbuuɗu. Gonga kay. Aɗa anndi ko aan jeyɗo. Jeyɗo ko jaambaaro, aɗa anndi ceɗɗaagu ko jaambaraagal. Ha. Noddi Baydi Sam Malal Baydi. Albarka ñande Pointe-Noire. Yaaraani koyngal, ñaamaani tuusi, yoɓaani luwaas. Albarka baraadi joyi 3 500 000. Noddi Mbaare Sall. Deƴƴo Gollo, albarka 900 000. Idi Abdoul Djidia. Mbiyaama albarka 150 000. O wi billet ma Pointe-Noire Dakar. Min waɗata. Mamadou Abou Ndiaye. Gooto ɓurɗo bato keewɗo ɓiɓɓe. Albarka 150 000. E ngaari Fuuta. Mbimomi Ndiaye. Amadou Soumaré. Mbiyaama Burgalam. Amadou Moussa Nouhoum. Albarka 100 000 e mbaraangu. Noddi Samba Cawel kaŋŋe fijiri e mofte. Samba Debbo Djibi Abdoulaye, Samba Korka Elini Jamli, o mbiyata Samba Diadji. Albarka 3 millions. Jeewo makko fawi en 500 000, Jeliya Sow. Mbimomi albarka. Noddi ɓaleejo nguro daneejo ngaani o. Alhaji Hamidou Bari. Albarka 1 million. E taweede jombaajo makko, Coy Babel Julde Bongel. Huɗo suri ñiibi jeeɗiɗi mbabba waawa nawde. Mamadou Hamidou Mamadou Ceerno Paté Bourago. O wi Baba Demba min waɗantuma visa. 3 700 000, o waɗi heen mana en 1000 dollars. Mbimi albarka. So suka hokkaani e cukaaku, so mawni sakkotaako. Kaskilor Bari. Ndiyam albarka e mana 2 500 000. Ceerno Huudu. Albarka 2000 dollars. Bari. Diallo.